assalamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mone roɓɓindu jayndeli moɗon no dañirton ɗum subaka foof amin dañi weltare huccidde e moɗon kadi oɗo subaka min calminimon e inde min manimon e jettoɗe ko wiide on tan bisimilla mon roɓɓindu jayndeli moɗon noon hande ko jayndeli ɗi gaddanimon fof mon gandu ɗum so Allahu lamɗo jaaɓi oɗon gondi hen e banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko sehil muɗum Amadou Moussa bisimilla ma Amadou mbani mba Aissata Ndiaye jam walema jam bolo machallah on balduɗa eno journaux ji ɗi dawri machallah inchallah ma en gari majji sallah jaaɓi no mbaɗɗa e ɓuɓol ngol noon no nani naata ɓuɓol ngol nani naata ne anda Dakar kam guule mum ne muusi kono jangol mum kadi ne muusi jangol ngol ɓuuri muusi par ce que yadata koye hendu ɗum noon mi salminima no fewi kadi mi jarnima so wona ɗum koko salminde bandiraɓe salmindeɓe kamɓe wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi kala en jettiɓe kadi no gowɗen wiide kala subaka so suɓadeɓe revue de presse gam humpitade gam andude holko kewi nder leydi Sénégal to banggue roɓino jayndeji ɗum ɗon noon no mbiɗa ni arde namdal ngal jayndeji men hannde ne wayno ko ɓuuri hen ko hewde arti koye football aɗa andi hanki wonno matché gadiɗo ko yewti koye qualification coupe d'Afrique des nations 2021 Sénégal hanki wonno ko toon to Thiès hakkude muɗum e Congo Brazzaville ɗum ɗon jayde ɗi garti hen kono kadi ɓe garti e ko ganduɗa ko woni hono jeenari ndi mawɗo leydi ndi rokka hanki toon to dowla Maroc noon tigui men gaari hen joni so Allahu lamɗo jaaɓi Amadou Sénégal noon hanki dañi folde de ɓe dañi folde kadi ko hunde ganduɗa nde wowtama hankide ni fuɗɗore match meɗen ha tengti to banggue éliminatoire coupe d'Afrique ɗum koko ɓooyi Sénégal heewi tan ko natirde hen no moƴƴi noon tigui wona ko match aller tan ko match aller bon retour o ne wawi wonoyde e hitande fande inchallah so Allahu lamɗo jaaɓi yo Allah rokku en tawede wadde en puɗɗoto Amadou gudditeren e L'As quotidien L'As quotidien e oɗo subaka hande ne wayno ari ko e prix manam jeenari ndi mawɗo leydi ndi hokka toon to Tanger tawete ko nder leydi Maroc ɗum ɗon noon caggal nde o heeɓi hono ndin ɗon jeenari kanko mawɗo leydi ndi o suuti konguɗi mbaɗi no hono ni e wiide makko noon ko ɓesgu Afrique naaɓe ne wayno cohli tan e oɗo saaha ko wellitare woni liberté ko noonne kadi wona ɓe cohlani ko witi ko e ñande foof loosol mburu no pamirɗa kongol ngol ganduɗa ngol ko konngol mawgol tigui eno suutiri e yesso ɓe ganduɗa ɓe ko hohoɓe mawɓe arnoɓe tawtorede gam o hebdemo ndin ɗon jeenari e juuɗe ɓiɓɓe Afrique naaɓe jayde tribune nden ɗon jayde ne wayno arti ha joni koye gueɗe mawɗo leydi ndi caggal nde o nangdi walla mbiyen nde o tigui nangti omo ganduɗa o ko Serigne Mbaye Thiam ko nonne kadi e suɓademo Alioune Badara Ndoyi ko nonne kadi ɓe ganduɗa ko woni wasde tigui joni o suɓade yoga e ganduɗa ɗe ko terɗe landa parti socialiste ɗum ɗon noon addi tigui mbiyen jiiɓo woni ko yite ko hono firñitere eno jayde windiri woni rébellion tawi noon koye nder landa on ɗon hono PS ina tawe e nder jayde witende La Turbine Le Témoin nden ɗon jayde no wayno arti koye alhaali Karim Wade ko noonne kadi e Massata Diack ɗum ɗon noon jayde eti ko yerodirde hakkude ɓen ɗon ɗiɗo tawi noon koɓe babiraɓe mumen tigui gonno terɗe mantinide ɗo e nder leydi Sénégal ɗum ɗon noon ene wayno jayde ene sifo ɗum ɗon noon wiide jayde ene wayno tan ko sifaji ɗiɗi ganduɗa ina ɗeɓi tigui nandude hakkude mo ganduɗa ko Karim Wade e Pape Massata Diatta ɓen ɗon ɗiɗo kala oɗo saaha ina goni tigui e juuɗe laamuji tawi noon ko leydi Sénégal ha toon to leydi France ɗum ɗon jayde wi ko hen goto kañum suuɓi ne wayno ko ummade to leydi France ara ɗo e leydi Sénégal gam notade ko yiti ko alhaali justice goɗɗo noon kañum suuɓi ene wayno ko heddade toon to Doha bamum ene wayno ina woni toon to leydi France ina kay hiwodire to banggue ñawore ndin ɗon leydi e wiide jayde Le Témoin Pape Massata Diack Dakar Times toujours ko jata mbiyami kono ko Diack a jarama ɗum ɗon kono ɗum ko en garata e jayde Dakar Times Aissata Ndiaye jayde noon ene wayno ari koko yewti ko e entreprise Sénégal naɓe tawi noon fawi hen junggo ko dowla France ɗum ɗon noon ha saabi doltini e to banggue économie leydi men woni faggudu kamen gartam leydi Sénégal ɗum ɗon jayde yiiɗi sifa tan ko jillo mo ganduɗa o ko Edouard Philippe mo ganduɗa ko hoorejo jagorɗe mo leydi France omo tawa mo fada ɗo tigui e leydi men Sénégal gam tigui mbiyen haalde ko yewti ko e toɓɓe certude ko fate banggue hono gollorde mabɓe e tawteɗo ɗo e leydi men Sénégal Libération nden jayde ne wayno arti koye alhaali drogue kewɗo nangganoɗo ɗo e leydi men Sénégal ha tengti e maaje kadde ɗe ɗo waɗani hay seeɗa wuro lamorgo ngo Dakar ɗum ɗon noon ɓeɓe ganduɗa ko tigui fawaɓe hen juuɗe ɓe tawi ko waɗoɓe tigui on ɗon trafic joni o calima walla mbiyen kuule haalde inde mo ganduɗa o ko on ɗon cerveau woni tan mo ganduɗa kam
tigi woni narcotrafiquant mawɗo on ɗon saabi noon jayande wi ina wayno tan ko inde on ɗon boss ne wayno hay goto kay suusa ɗum haalde ɓeɓe ganduɗa ko yimɓe noon naggaɓe hen ɓe moni kala holliti suusa saktude inde makko saabu tan soɓe cakti aɓe gandi ko woniriɓe hen to banggue ndenka mabɓe saabu on ɗon ko bonɗo ko noonne kadi ko bonnowo konngol mabɓe jaaƴi ne tawe e jayande libération les échos nden jayande ne wayno arti ko e pooɗe nduure walla mbiyen alhaali tigui lawol lombiɗo hakkude hono PDG groupe biteɗo groupe biteɗo dirom tigui tawi noon koye gollotoɓe makko ɓen tigui daymo joni joni o toon to lawol saabima noon ɓen ɗon gollotoɓe e nden ɗon gollorde joni joni o tan ne wayno jiiɗi koyo hokkude ɗumen ko tolni e 900 millions e haalis CFA tawi noon ɓe eri tigui gonɗon erango fayi koye biteɗo Cheikh Bakke Sey on ɗon pooɗe nduure noon ne wayno addi ɗum ko caggal ndeɓe ndiwa tawi ko diwgol ngol alda e lawol kono ɗum ko football ina tawe e jayde witede les échos ɗum ɗon noon ko Sénégal Congo ɗiɗi diga hollitama noon wonde tan ko kanko ɓiɗɗo bambalinajo hono Sadio Mané joni joni o tan o ɓornima costume makko to banggue leader technique équipe guendijo leydi men Sénégal jayde rewmi quotidien kañum arti ko e violation manam tigui joni joni o ko wasde hormade kono mbiyen hakke bani adama en toon to dowla Guinée tawi noon koye dow laamu Alpha Condé joni joni noon ɓeto waɗama hen ko tolni e temedde jeeɗiɗo tawi ko bani adama waɗannoɓe ko fate banggue sepp woni manifestation kañumen mbara guila 2015 hitande ujunnaje ɗe sappo e joyyi ko tolni e temedere e jeenayo bani adama kañumen goni hawruɓe ladial tawi noon koye nder dumbirɗe gonno foof noon ko ɓeeto o ganduɗa ngo kay ko e laamu makko kanko Alpha Condé horejo dowla Guinée Conakry o sa état mo ganduɗa kay mbiyen ko yoti ko e manam sifa calal ɓandu o mo ganduɗa o ko Hissène Habré gonnoɗo horejo dowla Tchad cohatɗo e leydi men Sénégal saabima noon haaɓe ganduɗa ɓe kay ko lorinoɓe e laamu makko joni joni o tan ina eri yo yoɓ ɗumen ko tolni 42 milliards e haalis meɗen CFA jayde Sud Quotidien kañum e hello muɗum arawni ngoyɗo subaka hande ari ko éliminatoire coupe d'Afrique des nations de football 2021 Sénégal Congo Brazzaville ɗiɗi e ndiga leydi men fooli ɗum ɗon noon ɓe kolliti wonde ko baro teddugal leydi men Sénégal joni joni o tan mbaɗi assuré tigui entrée munen manam tan ɓe pooli tigui e puɗɗogol mabɓe e oɗo saaha mo kalaten tawi noon ɓe mbaɗi ko match baɗɗo fayida hanki toon to Thiès jayde Stade tigui nden ɗon jayde tigui guddirten ko yoti koye roɓiɗo jaydeji min e oɗo subaka hande éliminatoire coupe d'Afrique des nations de football Sénégal ɗiɗi Congo Brazzaville ndiga ɗum ɗon noon jayde wi joni joni o tan ko coggu gadoraɗo barode teddugal leydi men Sénégal ɗi mbaɗi nde sifoto noon ne wayno ko kala match gadiɗo e on ɗon éliminatoire coupe d'Afrique baroɗe ɗe kewi tan ko folde tawi noon ko Paul Goumantinigo Aissatou Ndiaye gasi ha laaɓi ceer ko tongunoɗen e roɓiɗo jaydeji noon tigui Amadou ina mantini hanki ɓe Paul ɗum ɗon noon ko ɗiɗi e ndiga ɗum noon Amadou hande yewtere meɗen koye ngal ɓen ɗon banggal fayata e tan état ganda stade uji Sénégal ina wondi hen sen mbi état noon woni no mbaadi muɗum sifa muɗum ɗo joni ina ƴewtinayete Sénégal ina ngakki banggal infrastructure e ngal ɗon banggal woni stade saabu so ƴewtidama stade goto moƴƴo mbawɗen wiide woni ɗo woni Léopold Sédar Senghor te hay Léopold Sédar Senghor ko Allah andi yoni saabu ɗo joni ina waɗi caɗele ha ɗum saabi ɓe nawa toon to Thiès noon hanki en ji terrain wone way te ina anda so football ne yeeɓe Amadou ko aduna o foof yeeɓata hanki mbaɗen yeeɓa ɗum canal kono no jimi état o ni mbimi ko stade men o ina ɗisi hersinade Amadou ene hersini surtout sa daari grand deji ɗi ko woni hakkude terrain o en plus e fewde to yimɓe yeeɓoɓe ɗo sa daari vraiment hersini no mbiɗa ni way tan comme no terrain ɗi ganduɗa ɗi elle wona mataw wona rythme international woni ɗo te kadi ko ɓuuri ko hawnade Aissatou Ndiaye ko Sénégal hande to tolden ɗo nana wona joni lebbi jeegom jeeɗiɗi Sénégal kañum woni hono tête manam kañum ardi to banggue classement FIFA ɗo henne ɗo e dongre Afrique e nder aduna o eɗen tawe tolno nogas donc imagine équipe mo ganduɗa o ene jogui oɗo potentiel en jogui ɓeɗo yimɓe
yimɓe ko wayno Sadio Mané en Idrissa Gana Gueye en Kalidou Koulibaly en ko way noon yimɓe ganduɗa ɓe hande ene ganda e nder windere nde to banggue football donc ene garta so gati ɗo e leydi men Sénégal hay to petti ngala équipe mo ganduɗa ko Barno Congo Brazzaville hande sa yeehi toon lawmu mabɓe machallah ene waɗi doole mum to banggue stade uji am jogui stade goto ni wiye hono stade Kintele mon ɗon ɓoyani ko maaha ko noon kadi am jogui stade uji goɗɗi ko wayno Pointe Noire hay wuuro ganduɗa ko ɓurgo famɗude yerodirtego wago no wuuro Matam so tawi en dokki yeeru en jogui stade muɗum mo ganduɗa ene répondre e norme international mais pourquoi pas Sénégal eɗen oɗon politique ne manqui ɗo no fewi stade mo joguino goto haali Léopold Senghor hande hay goto wawa toon joude football sababude état pelouse o moƴƴani hay seeɗa kono noon kadi hande o so wiyama watte ko déplacé to Thiès stade Thiès no wayni ko hunde hersinide vraiment e laamu leydi Sénégal ko hunde hersinide to banggue football Sénégal football wawa moƴƴude wawa yarude yesso tawi stade uji muɗum ko ni mbayi il faut laamu ngu yurnito promesse uji nanɗo stade uji en pewnte ko tolne 11 won convention ngaji mbannoma signé hakkude muɗum e laamu leydi Chine kono ha ɗo vraiment ala hen ko yiya Aissata te seɗen ciftoro Amadou Boyani Haydara stade o fewdanoma ɗo milliard uji waɗa hen ha udda wiya lamba wattake toon saabu lambaji ɗi ne wawi bonnude pelouse o eko way noon te ɗum ɗon hande leydi meɗen Sénégal ɓenni hande ɗo ganduɗa ina jooɗo ala stade moɓe petti walla stade mo ganduɗa waɗani respecté norme uji ɗi saabu so ƴewama pelouse mo ganduɗa ne waɗi délabré ina boni saɗa yeeɓa ɗum an e hoorema hersat te kadi saaha foof haalis ina ƴette ina waɗe hen mataw tan banggal toppitade kadi Amadou ina waɗi probléme seeɗa nder leydi meɗen saabu nde fewndede ne wawi kono kadi toppitade nde ko namdi ko pelouse o namdi ko ha toppite no hannirta ni ɗum ɗon ne mataw saaha ina wona caɗele saabu fewdoɓe ne mbawi fewnude kono kadi so pawi ɗon toppitoɓe beele toppitoɓe fodɓe toppitade pelouse o ina mbaɗa ɗum walla fodɓe toppitade stade o ina toppito ɗum no hannirta ni ɗum ɗon ne ko namdal ina hamni seeɗa hanki ƴewde tan leydi meɗen hande foti no ɓurde ni stade goto Amadou en poti ɓennude to jogotoɗen stade goto walla to jogotoɗen aéroport goto pourquoi pas neɗɗo yo ɗum ɗo meɗen ɓuur yajde yidde amen yo ɓuur yajde saabu ko wona leydi famɗude Sénégal koko anda partout dans le monde Amadou yidde ɓeydude hen seeɗa tan beɗen waktuji nane jaaha wiide wonde a haali haala toppitogol c'est vrai joni en mbawi wiide eɗen kala haala toppitogol pelouse aji meɗen mbayri fewnede normalement Sénégal wayri wadde construit stade ko 1992 on saaha walla 1991 nde Sénégal wonno e wadde préparé pour jaɓɓade coupe d'Afrique des nations coupe d'Afrique d'abord goto moɓe mbanno organisé hande leydi ndi ganduɗa wande Sénégal ne foti wonde candidat e gueɗe mbaɗe noon stade uji diwnuji ɗi ne poti fewnitede janggo e jaam so tawi Dakar heɓaki tawi Thiès ne heeɓo so Thiès heɓaki tawi pourquoi pas hono Richard Toll ne heeɓo pourquoi pas Tambacounda heeɓo kono noon so tawi wonde ko Dakar Thiès so tawi Dakar moƴƴani Thiès moƴƴani holto paɗen saɗa siftoro e saaha 2012 Sénégal stade Léopold Senghor waɗama ɗo suspendre ko holto yimɓe joué ɗen ko dowla Maroc holko ɓuri ɗum hirsinade Sénégal no e mawnude ni no wayi wonde piide football ni so woni so oɗo suspendama so o yowama jaharen ko caggal leydi jehen Guinée malla jehen Maroc ko hunde ganduɗa vraiment ene soofi so na hamni ne moƴƴi arena tour yiyama ina maaha ina waɗi fayida ngal banggal sport to banggal lamba kadi yiyama ɗum ko ganduɗa woni arène national mahama kono lambaji kewɗi mawɗi wattake toon saabu wiya ko palace uji ne famɗi seeɗa ɗum noon wonno komin gaddanoma ne roɓɓindu jaydeli meɗen bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko dañde tan weltare moɗon e tuttude wonade janggo so Allahu lamdo jaaɓi Aissata Ndiaye wonno Amadou Moussa Anne e Ndayou Fatou